Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe wi'i si suddiiɗo yahi haa moodi makko mettitii mo fes, hara o alanaa oɗa giggol hankadi. Himo huli non, si ɓe kontiniwirii non, nde o heɓotoo e makko, nde o ronnditotoo haqqe moodi makko. Haray ko honɗum o wasiyetee? Ko ko suddiiɗo kala wasiyetee kon e suudu dewgal makko. Yo o muñño, yo o wakkilo, yo o hittin. Hay si ɓernde makko nden fewtaa e moodi makko, kono wata ɗum ɓanngu e kuuɗe makko. Wata ɗum hewtin mo e yeebugol hay e huunde e haqqeeji moodi makko. Yo o toro Allaahu, yo o wawnu mo hoore makko, o wawna mo foolugol fittaandu makko, haa hara hay e huunde e raɓɓinɗinaare telire moodi makko iwraali e senngo makko. O laɓɓinay suudu makko, o kippay fii ñanndu moodi makko, o salantaako mo tuuyo makko, wano non e muraaɗi hedditiiɗi ɗin. Si yahii non haa o tawii wonndema o waawataa ɗum, o hulii bonaade e moodi makko, maa faggagol bakkaatu sabu ngal wondigal maɓɓe, haray yo o yewtidu e waliyaaɓe makko ɓen, mawɓe makko ɓen kanko suddiiɗo on. Hino gasa ka ɓe heɓana mo laawol, ɓe watta mo e feere. Si ɗum ɗon fow non nafoyaali, haray suddiiɗo Saabitu bnu Qaysin on, tuma nde o arnoo ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o wullitii e maɓɓe hulugol bakkaatu wondude e on moodi makko ɗon. Ko ɓe lanndinoo mo, ko si o jonnitay moodi makko teŋe ɗen, o hetta hoore makko. Haray non, suddiiɗo hay e gooto wasiyataake nde o yaawata tortaade hoore makko haa o diisinoo waliyaaɓe makko ɓen, wano oo suddiiɗo ɗoo diisinornoo Nelaaɗo non, sallallahu alayhi wa sallam. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe lanndii, suddiiɗo on si tawii o wondii e moodi makko ko juuti, wa duuɓi 30, maa ko fawi wurin, hara gorko on hino jikkinii wi'ugol kanko o torataako oɗa yaafuyee. Bakkaatu ko fawotoo e dow makko woo, iwra e on suddiiɗo ɗon himo wakkilii. Himo wakkilii ronndoyaade ɗum yeeso Alla. Suddiiɗo on halfina ɗin konnguɗi ɗon Allaahu jooma makko. Wonoya ɗon non haa saa'i goo, gorko on arta, wa'a wa si faalete yaafinaade suddiiɗo on, o ñaaɗana mo, o sattinana mo fii muuɗum. Suddiiɗo on halfina ɗum ɗon kadi Allaahu, wonndema o nanii ko oɗa wi'i kon, o jonnitii mo kanko Allaahu muraadu makko ndun. Kono hara o laɓɓinanaali gorko on wonndema o yaafanike mo. Haray ko honɗum gasetee wi'eede e sugu on alhaali ɗon? Ammaa wonndema tooñaaɗo on yaafoto maa o yaafataako, ɗum ɗon ko kanko anndi. Ko kanko anndi ittiri ko tooñaa, ko kanko anndi ittiri ko waɗaa. Ko kanko anndi ko waawata yaafaade e ko o waawataa. Yaafagol le ka ka ɓernde wonata. Hay si on tigi suuñaama, o finnaama haa o innii o yaafike ka konngol makko, kono hara wanaa ɗum woni ka ɓernde makko, haray yaafuyee on timmaali taho. Ammaa non ko goɗɗo innata kañun hino wakkilii lette Allaahu, hino wakkilii ronnditaade bakkaatu e haqqe goɗɗo, tawroya ɗum jooma makko, wowlirgol non wanaa e pinal jeyaa, wanaa e ƴoyre tawaa. Sabu non ƴoyɗo kala, haray himo woɗɗitii kala kon ko hino lorra mo, foti ko hannde, foti ko janngo. Tentinii non si ko lette Allaahu. Lette ñande janngo wanaa ko heƴata e neɗɗo. Si on tigi sikkii kañun, ɓay hino selli fewndo ɗon, hay e huunde alaa ɗum e muusude, o weelaaka, o tampiraa goɗɗum, o sikkii awa o waawoyay muññaade satteende laakhara, haray o faljii. Si mo faalaa, yo o huɓɓin yiite, o naada ton honndu makko ndun e nder miniti 1, si o waawii muññaade miniti, maa ɗum wurin segonduuji 5. O annda non wonndema kun giitun aduna ɗoo, kun eɓɓondirtaa e yiite jahannama. Ɗen lette ko wonoyi ton heƴataa e goɗɗo. Allaahu anndinii en wonndema mo mettinaama ɗe nde wootere, o yeloto nde yimɓe aduna ɓen fof ƴettetee naadee ka yiite fii yo kanko yo o daɗu. Yawaddul mujrimu law yaftadii min adaabi yawmi'idhin bi baniihi wa saahibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi allatii tu'wiihi wa man fil ardi jamii'an thumma yunjiihi. Ɓiɓɓe makko, siɓɓe makko, bolondaa makko, tagoore nden fof, haray himo yelii nde ɓen ɗon on fow naadetee nder ton, fii tun yo o yaltine kanko o daɗa. Awa annden wonndema lette laakhara, lette yiite, wanaa sama kala. Aaden on ka aduna ɗoo, si o wulnii ndiyan haa ɗan fatii, o waawataa ɗan ƴettude o yara. Maa ɗun wureere nden accaama ka yiite haa nde wuli, haa nde wuli kayre wureere nden tigi. O waawataa nde nanngirde juuɗe makko ɗen. E hino ɗun ɗon ko e batte kun giitun aduna hun ɗoo, kun lootaa kun lootitaa laabi capanɗe capanɗe, foygintinaa haa accanaa yimɓe ɓen ka aduna ɗoo ko ɓe huutora, ko ɓe wallitora, haray wanaa yiite tigiwe ngen wi'etee, wanaa yiite laakhara ngen wowletee. Kalla innaha ladha nazza'atan lishawa. Hiɗen torii yo Allaahu dandu en yiite, yo o dandu en lette hannde e janngo, o danda en kala kon ko hino sabimbina ɗun. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe wi'i, gorko o ɗayna suddiiɗo makko on, o waɗina mo, maa o ƴettina mo ko haɗata mo jiidaade, hara o anndinaali mo. Yahoya non haa ɗun ɓanga. Mawɓe jiwo on ɓen mooɓondira e mawɓe suka on ɓen, ɓe halda ɓe helii dewgal ngal. Mawɓe jiwo on ɓen inna hettii jiwo muuɗun on, mawɓe suka on ɓen inna jonnitii. Jiwo on yaha haa ka hakkunde idda makko, wa ka o heɓata ɗon lebbi 2, suka on arta inna hino faltaa mo, kanko o jonnitaali, mawɓe jiwo on ɓen inna kamɓe dey ɓe hettiino jiwo maɓɓe on. Haray ko honɗun wonata ñaawoore shari'a hakkunde ɓen ɗon ɗiɗo? Si tawii fewndo mawɓe ɓen ɗaa haldaynoo ɓe helii dewgal ngal, ɓe jonnitaano teŋe ko suka on teŋunoo kon, mawɓe jiwo on ɓen ɓe hewtintinaano ɗun suka on maa mawɓe makko ɓen, haray ɗun ɗon ko cergal wi'etee at-talaq. Gorko on himo mari haqqe e artirgol suddiiɗo makko on e nder dumunne idda makko on. Hay si tawii suddiiɗo on yiɗaa maa mawɓe makko ɓen tawtaa. Kono ɓay tun ko cergal wonnoo, teŋe ɗen jonnitanooka, haray gorko on himo mari on haqqe ɗon. Ko ɗun Allaahu daali fii muuɗun, "Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha." Si wonii non jiwo on innii kanko o yiltitataako e on gorko ɗon, o yiltitataako ka on moodibbo makko ɗon, haray ko bee teŋe ɗen jonnitee. Si mawɓe makko ɓen jonnitii suka on, maa mawɓe suka on, teŋe ko jiwo maɓɓe on teŋanoo kon, haray gila ɗon dewgal ngal helii. Ko sottitagol non woni haray ko ngal heliri. Kon ko innetee alkhul'u, wanaa cergal wi'eteengal at-talaqu ngal. Haray non, ko gila ka ɓe jonniti ɗen teŋe ɗon, ngol sottitagol e on khul'u wi'aaɗo ɗon tabitata. Wanaa gila ka ɓe haldunoo aranun wondema ɓe heliino dewgal ngal. Haray ngal cergal aranal ɗon, woodii ko fawitii e dow maggal, woni khul'u on. On khul'u ɗon non, woni ngol sottitagol, hino haɗa gorko on heɓitugol konngol e dow suddiiɗo on. Haray suddiiɗo on jonnitii teŋe ko teŋanoo kon, o sottii hoore makko, o hettii hoore makko. Gila ɗon, o fuɗɗoto lintude idda keso. Gorko on altaa haqqe e dow makko hankadi. O waawataa mo artirde hankadi, naa e nder idda on, naa ɓaawo idda on timmude. Si ɓe faaloyaama wontidoyde on tuma, haray ko bee wona e dow newondiral maɓɓe ɓe fow. Hara suddiiɗo on hino jaɓi, hino welaa, dewgal kesal humee, wano aranal ngal humiranoo non. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe inni hiɓe nana hino wi'ee, goɗɗo si mo mari suddiiɓe ɗiɗo, o ƴettii goɗɗo e ɓen ɗon, o wondii e makko e leyɗe, o accii oya leydi ka maɓɓe, wano Gine. Haray si tawii tun ɗun ɗon ko e dow tooñe, o nunɗaali hakkunde maɓɓe ka wondigal, haray kala ko ɓe woni e gollude ton, kamɓe wonɓe ka leyɗe ton, ko oo mo ɓe acci ɗaa ɓe woni e gollande. Mbela haray ɗun ɗon ko non woniri? Nde tawata ko ɓe waɗi woo e moƴƴere, ko oo too ɓe woni e waɗande, ko kanko hendotoo baraaji muuɗun, mi anndiraa non ka baŋŋe binndi. Nde tawata non, goɗɗo si tooñii goɗɗo goo, hara on tooñaaɗo ɗon yaafaaki, si aroyaama ñande janngo, ƴettete e moƴƴereeji on tooñunooɗo, jonnee on tooñanooɗo. Si moƴƴereeji makko ɗin gasii, hara o gaynaali yoɓitude on tooñanooɗo haqqe makko on, ƴettee e bakkaatuuji on tooñanooɗo, bugee e dow on tooñunooɗo. Na'am, binndi ɗin hino tindini ɗun ɗon. Wano ardiri non e on hadiise inneteeɗo Hadiisul Muflis. On hadiise yewtayɗo fii on hayruɗo, on perduɗo. Haray si en ndaarii ɗon, En waawataa innude kala ko ɓeeɗa waɗi e moƴƴere ko oɗa hendoto, kono non hiɗen waawi wi'ude si ɓe tooñii mo, ɓe ronditike haqqe makko. Si o yaafanaaki ɓe, haray ñande janngo ɓe yoɓitoroyay mo, ɓe yoɓitiroyay mo on haqqe makko ɗon e moƴƴereeji maɓɓe ɗin. Si ɗin moƴƴereeji maɓɓe timmoyaali ko hunnana mo haqqe makko on, haray ɓe ronditanoyto mo e bakkaatuuji makko ɗin. Haray non, ko ɗum ɗoo woni hayrugol tigi, ko ɗum ɗoo woni perdugol tigi, no Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakiri non. Yo Allahu dandu en hayrude. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe lanndii on tigi si no wondi e nawnaare hulɓiniinde, nawnaare raaɓiroore wondugol e mbalndi. Si ko gorko, mbela himo newnanee tiggugol, maa si ko jiwo, mbela himo newnanee jaɓude tiggeede, hara on mo o woni e tiggindirde ɗon, wonaa wonduɗo e sugu nden nawnaare? Hara kadi o anndinaali mo, mbela ɗum hino newniree non? Owoye, foti o anndinii on tigi, maa o anndinaali on tigi, o newnantaake tiggindirgol e mo wondaa e nden nawnaare. Sabu non, si o tiggindirii e on ɗon tun, o lorray mo. E hino lorrindirgol newnaaka ka shari'a. La darara wala dirar. Hiɗen toroo yo Allahu hisin en, hisinana en, o danda en kala ko hino lorra en ka ɓalli meɗen maa ka diina meɗen. O ndikkina kala jarriboraaɗo ɗum e julɓe ɓen. O waɗana en jam e aafiya. اللهم إنا نعوذ بك من الجنون والجذام والبرص وسيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من تحول عافيتك وزوال نعمتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. والله تعالى أعلم. Bismillahi rrahmani rrahim. Wi'i, gorko si no sattondirayno e suddiiɗo muɗum on, teliren ka haqqe mbalndi, suddiiɗo on jaɓantaa mo soonowo. Ɗum no wona sababu ko gorko on innirta mo yo o hootu ka maɓɓe, suddiiɗo on hoota. Hara non wonaa e dow cergal. Gorko on ƴetta suddiiɗo goo, wonda e on ɗon. Wonoya haa e dumunne, oya suddiiɗo aranoto faalee artude, kono gorko on inna mo yo habbito. On suddiiɗo ɗon wonira non teliren duuɓi 3. Haray ko honɗum wonata ñaawoore shari'a teliren kamɓe ɗon ɗiɗo? Amma ko suddiiɗo on taƴotonoo mo, salanoo mo mbalndi, ɗum ko ko harmi non, ko ko sabimbinanta suddiiɗo on kuddi. Hay si tawii ñande woo gorko on faaleteno mo ka mbalndi, o newnantaake salagol. Bal karamokooɓe ɓen maakay, gorko on himo newnanaa yiidugol e suddiiɗo makko on haa laawi tati e nder ñallal ngal, woni jemma on e ñalorma on fow, 24 heures. Si gorko on faalaama ɓuri ɗum ɗon, haray na'am, suddiiɗo on himo newnanaa haɗitagol. Kono non, si ko laawi tati, maa ko hewtaa ɗum e nder ñallal ngal, woni ko gorko on ɗaɓɓiri mo, haray hino waɗɗii e dow makko ɗoftagol. Si o salike tun, haray o udditanii hoore makko damal kuddi. Amma non ko gorko on waɗi kon, woni accugol on suddiiɗo ɗon e on nokku ɗon, foti ka ka maɓɓe maa ko nokku goo, accugol mo ton on dumunne wi'aaɗo ɗon, woni duuɓi 3, haray ɗum ɗon on daganaaki mo kanko gorko on. Gorko hay e gooto newnanaaka wonugol lebbi 4 timmuɗi, hara o yiidaali e suddiiɗo makko on e mbalndi. Si o waɗii ɗum tun, haray o tooñi, o ronnditike haqqe suddiiɗo on. Ɗum non ko ko rentetee, ko ko woɗɗitetee. Gorko on haa ka o seytinani suddiiɗo makko on woo, himo yamiraa tottugol haqqeeji makko ɗin. Si o waawataa ɗum, ko o yamirtee ko yo o accitir mo no labiraa. Allaahu ko daali ko, "Fa imsaakun bi ma'ruuf aw tasriihun bi ihsaan." Ko jogitorgol no moƴƴiri maa seerirgol no labiraa. Mo lunndike ɗum non, yo anndu ko haqqeeji ɗi o ƴantoytee ñande janngo, ko haqqeeji ɗi o lannditoroytee. Hay e gooto non naatoytaa aljanna, hara jonnitaali ɓe joganii ɓen haqqeeji muuɗum ɗin. Awa mo kala yo rowtiro sugu ɗen dolle ɗon, adii hewtoyde ton. Si wanaa ɗum, haray hino hula ta o tawoye e ɓen hayruɓe. Yo Allaahu dandu en hayrude. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe lanndi, mbela goɗɗum hino e okkugol jiwo muɗum aaden heɓiraaɗo ni. Hara suka on wanaa o halaljo, on tigi ƴetta jiwo makko on, okka on suka ɗon. Mbele hino woodi ko binndi jantii e ɗum? Ɗum haɗaaka tiliren ka binndi. Suka on wanaa kanko waɗi ɗum hoore makko, wanaa bonki makko addi mo, ko bonki mawɓe makko. Haray bakkaatu maɓɓe jokkataa mo kanko. Mo faalaama mo okkude jiwo muɗum, shari'a sakkataako, shari'a haɗataa mo. Kono non, mo innii okkataa sugu on ɗon, haray o felnaaki. Sabu non, mo kala hino yelii hara esiraawo mum on ko o mantorteeɗo, ko teddinaaɗo mo iwdi muɗum teddinaa. Hara taaniraaɓe makko ɓen hino anndi soro maɓɓe ka baaba. Hiɓe anndi ko moƴƴo, wanaa mo ɓe hersirta. Si on tigi ndaaririi non, innii o okkataa jiwo makko sugu on ɗon, haray o felataake. Haray okkindirgol e resindirgol wanaa forcé. Mo kala ko ka waalanii ɗum yaarata, ko ka waalanii ɗum o nawrata ɓeynguure makko. Ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wasiyii en non kon, ko ndaarugol diina on tigi e jikku on tigi. Si ɗin ɗon moƴƴii labaama, haray ko ɓe wasiyii en ko yo en okkitir. Oya wi'i ka gimi, jon diina e jikku ko on suɓetee, wasiyee immorde Nulaaɗo me'en. O wi'i kadi, okkee on moƴƴo tororɗo ka men, fii dewgal sunna farilla me'en. Haray aaden on, si diina makko moƴƴii, jikku makko labaama, haray ko ɗum ɗon woni ko ɗaɓɓetee kon e moodibbo. Ammaa ko lutti kon, ɗum hino gasa faamondireede e muɗum, ko ko gasata muññondireede e yaafondireede. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓe lanndii aaden on suddiiɗo makko on si ko ɓeyɗo. Boobo maɓɓe on ko mo lebbi 5 haa teliren hitaande. Mbela kanko gorko on himo newnanee yiidugol e on suddiiɗo ɗon ka mbalndi? Kaa ko bee tun o habbitoo haa duuɓi 2 boobo on, ɗin ɗi o timminirta ɗon muynugol makko ngol timma, si o newnanee yottondirgol e makko ɗon e mbalndi? Ko aaden on haɗetee yottondirgol e ɓeyngu muɗum e mbalndi, ko fewndo suddiiɗo on wondi e ɗan ƴiiƴan fiilayee maa ɗan ƴiiƴan jibingol. Allahu ko daali ko, "Fa'tazilu nnisaa fil mahiidi wa laa taqrabuhunna hattaa yatuhurna." Serindee suddiiɓe ɓen ka fiilayee maɓɓe. Wata on ɓado ɓe teliren mbalndi haa ɓe laaɓa. Haray ko fanni man on tigi no wondi e ɗan ƴiiƴan ɗon o haɗetee, maa moodi makko haɗetee yiidugol e makko. Kono gila ka o laaɓi o lootii, haray ɗun ɗon dagitike hakkunde maɓɓe. Allahu daali, "Fa idaa tatahharna fa'tuuhunna min haythu amarakumullah." Si tawii ɓe laɓɓintinike, ɓe lootike, haray ardanee ɓe no Allahu newniri non, no Allahu yamiriri non. On tigi wurin, hay si ko ƴiiƴan bonɗan o wondi, kon ko ɓe wi'ata damul istihaada, haray ɗan ƴiiƴan ɗon haɗataa mo yiideede e mbalndi. Naa non fii si ko o laaɓuɗo, mo wondaa e ƴiiƴan hay e huunde. Haray ɗon kan ko wi'etee ko dagantaako gorko on nde o wonata lebbi 4 timmuɗi hara o yiidaali e makko ka mbalndi. Si ko kamɓe non wondi nokku ngootun, haray ɗun ɗon ɓurtii tintude. Si ko sowagol suddiiɗo on adii on boobo ɗon timminde muynugol makko ngol ɓe huli, haray yo ɓe ndaaru no ɓe woɗɗitora ɗun ɗon. Foti ko woɗɗitagol yiidugol e ɗen balɗe ɗe reedu tamƴinetee e muuɗun, tentinii non ka yontere ɗiɗaɓere ɓaawo nde suddiiɗo on laaɓude e fiilayee makko on, maa ɗun gorko on hibba ndiyan ɗan ka yaasi, kon ko ɓe innata al azlu. Maa ɗun o huutora koy poorehoy fewndiikoy e zamaanu meɗen, haray sugu ɗun ɗon fow ba'si alaa e mun. Ko woni tun, yo o eto, o jonnita suddiiɗo makko on haqqe mbalndi makko haa timma. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓe wi'i suddiiɗo on, si moodi makko yettataako mo hay e huunde e programmeji makko, hay e huunde e muraaɗi makko, o anndaa ko moodi makko gollata, o anndaa ka o gollata, hay haajuuji ɓeynguure o anndirtaa mo. Ko woni hakkunde maɓɓe fow fayda ko mbalndi tun e ñaametee. Haray mbela ɗun ɗon hino yona sababu ka suddiiɗo on tortora hoore makko? O'owoye, nde gorko on yeetotoo suddiiɗo muuɗun programmeji muuɗun, wonaa farilla non, hino jeyaa non e ko timminta labegol wondigal. Kono si gorko on hino timminde farillaaji ɗin ka baŋŋe nafaqqa, ka mbalndi, ka koltu, e ka wonunde, haray ko ɗum ɗon woni ko o lannditortee kon kanko. Ko ɓeyditii ɗon woo, ko e labaaɗi ɗin jeyaa, ko e welnayɗi dewgal ɗin tawaa. Si o waɗii ɗum, haray ko ɗum yelaa. Kono si o waɗaali ɗum, o jokkitirtaake wa yeebuɗo haqqe suddiiɗo makko. Ɗum kadi yonataa sababu ka suddiiɗo on tortora hoore makko, si wanaa dey hara ko goɗɗum ngoo jillorii ton. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓe wi'i, kon ko mawɓe wi'aynoo, si suddiiɗo ƴettii reedu hara himo muyninaynoo, si on boobo wonɗo e muynude ɗon nawni maa o kondi, ɓe wi'a o bonnii boobo on. Wa si ko ndun reedu ɗon woni sabu kon ko heɓi ɗon boobo on. Mbela haray ɗum hino fawii e binndi? Kaa ko haalaaji woowaaɗi tun? Mi anndaa sugungol konngol ɗon ka baŋŋe binndi. Suddiiɗo hino sowoo, hara himo muyninde, kono hara ɗum lorraali hay e gooto e fayɓe ɓen, tampinaali hay e gooto e maɓɓe. Wonde kala non hino wi'ee, ɓiraaɗan neeneejo on si o ƴettii reedu, ɗan wa'ataa ka moƴƴangol boobo on wa ɗan adii o ƴettude reedu. Kono non ɗum tinndinaa wondema si neeneejo on sowike ɗon, haray o addanii boobo on nawnaare. Alhasan e Alhuseyn ibna Aliyin radiyallahu anhum woni taaniraaɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alayhi wa sallam. Hakkunde jibineede ɓe waɗaali hitaande. Alhasan jibina e suumayee ka hitaande tataɓere. Alhuseyn jibina e sabbordu suumayee ka hitaande nayaɓere. Kono ɗum lorraali yumma maɓɓe Fatima radiyallahu anha, lorraali ɓe kamɓe kadi fayɓe ɓen. Paykun hino hawrondira e nawnaaje, adii kun enteede, hara wanaa fii neene makkun hino sowi. Hikun wona kadi hara kun hawrondiraali e hay e huunde e nawnaaje, hara le neene makkun hino sowi. Haray sugu ɗin haalaaji ɗon wanaa ɗi tewteteeɗi, wanaa ɗi sugu ɗen ñaawooje yowetee e muuɗum. Wonde kala non, neeneejo on si o ƴettaali reedu, haa boobo makko on timminii muynugol muuɗum ngol ka duuɓi 2, ko ɗum ɗon ɓurata mo wondande e fowtere. Ko ɗon kadi o ɓurata waawude dankitaade on boobo makko. Ɗum kadi ko ko Alqur'aana newnani mo. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. Kono non ɗum tinndinaa wondema on tigi haanaa sowaade adii ɗin duuɓi ɗon 2 timmude. Bal gila ka o laaɓi, hino newnaa ka o yiida e moodi makko. Si ɗum ɗon non newnaama, haray kala ko fawotoo e muuɗum hino newnaa, wano ndun reedu hesuru. Sabu no ɓe wi'irata non, الإذن بالشيء إذن بلازمه. Maa ɗum, الإذن بالشيء إذن بما يتولد منه. Newnugol huunde ko newnugol ko humondiri e mayre kon. Newnugol huunde ko newnugol kala ko iwi e mayre, maa ko heɓi e mayre. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓe wi'i suka o ƴetta jiwo, ɓangoya non wondema jiwo on hino wondunoo e nawnaare. Ɓe yaha fii lekki haa ɓe ronka. On tuma suka on wi'a, jooni yo jiwo on wonu ɗon haa teliren duuɓi 2. Si o ndikkii, suka on naɓay mo ka woni ton kañun. Si o ndikkaali non, o jonnita mo mawɓe makko ɓen. Ɓe lanndii, haray ko warrugol non ɓuri moƴƴude, kaa ko nde o accitata mo, o jonnita mo mawɓe makko ɓen gila jooni? Ko ɓuri moƴƴude kon, ko nde o jogitotoo mo, ɓe wonda, ɓe wallindira fii lekki. Si tawii tun wonaa nawnaare raaɓoore sabu wondigal, haray wonaa kanko jiwo on tewi waɗi nden nawnaare ɗon e makko. Haray no suka on waawiri mo wallitorde woo, si ko ko ɗaɓɓantee lekki ɓe ɗaɓɓa, haray ko ɗum woni ko o wasiyetee, ko ɗum woni ko o rerɗintee e muuɗum. Si o innii non kanko o waawataa wondude e on jiwo ɗon wondude e nden nawnaare ɗon, haray o karhataake, o forsataake. Ko huunde nde shari'a newnani mo non, woni waynondirgol e oo jiwo ɗoo. Ɓay tun himo wondunoo e ayyibe, o ɓanginanaali mo ayyibe on haa ɓe ƴettindiri. Haray kon ko ɓe wi'ata ɗon khiyaarul aybi hino tabitanana gorko on. Woni suɓagol mbela o wonday e suddiiɗo on ɗon wondude e on ayyibe makko ɗon, kaa o waynondiray e makko. Ko ko lanndaa ɗoo non fii muuɗum, woni nde suka on accitata jiwo on to, wa hitaande maa duuɓi ɗiɗi, ɓe ndaara si ooɗaa ndikkay, si o ndikkoyii ɓe wontida. Mbela himo newnanee warrugol non? Haray ɗon dey ko mi anndi ka baŋŋe shari'a, ko goɗɗo si o ƴettii suddiiɗo, ko bee o wonda e suddiiɗo makko on. O wonda e makko, o wallindira e makko. On tigi si o ƴettii suddiiɗo, wata taw ko fewndo welo welo tun ɓe wondata. Kono si ooɗaa nawnii, maa alhaali sattii, o accitira mo to. Haray wonaa ɗun ɗon woni wondigal labaangal ngal mi anndi ka shari'a ngal. Ko mi waawata wi'ude oo ɗoo, ko yo o ɓattondir e suddiiɗo makko on, o wallitora mo ko o waawi woo. Tentinii non teliren ka deeƴingol mo ɓernde, wallintina mo haqqil. Sugu ɗun ɗon kadi hino nafa buy. Haray yo o ɓannitu ɓeyngu makko, o dankitoo mo, o moƴƴoo e makko. Si o waawataa ɗun, o waynondirira e makko no labiraa. Fa amsikuuhunna bi ma'ruufin aw faariquuhunna bi ma'ruuf. Ammaa nde o accata mo to, o inna ko haa o ndikka, haray o woye. O annda non kanko suka on, wondema ɗun ɗoo ko ko Allaahu jarribori mo, himo ndarindora mo oo suddiiɗo ɗoo. Si o moƴƴike e makko, haray o mali. Si o bonike e makko non, maa o yeebii haqqe makko, sabu nden nawnaare makko, haray dey hay gooto anndaa janngo mun ko honno. Hay gooto anndaa cellal mun ko haa honde tuma. Hiɗen toranoroo on nawnuɗo ɗoo e nawnuɓe julɓe ɓen fow ndikkugol. Tampereeji ko ɓe hawri e nawnaaje maɓɓe ɓen kon, tampereeji e satteendeeji ko ɓe hawri e nawnaaje maɓɓe ɗen kon, Allaahu waɗirana ɓe ɗun montirɗun bakkaatu e townirɗun darjaaji. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe wi'i, mbarin maɓɓe tiggi, acci ka maɓɓe kanko gorko on, woni haa lebbi tati timmi. Suddiiɗo on wi'i, hino faalaa arde ka moodi muuɗun, ɓe wonda. Gorko on wi'i, ka o woni e gollude ɗon wonaa kanko jeyi. Ɓe o woni e gollande ɓen, ɓe jaɓataa o adda ɓeyngu makko ɗon. Suddiiɗo on wi'i, ɓay ko non woniri, haray himo tortii hoore makko. O tortii hoore makko wa laawi tati. Gorko on inna mo yewtiday e mawɓe muuɗun ɓen. On tuma suddiiɗo on immoo hoota ka maɓɓe, woni ka mawɓe makko kanko suddiiɗo on. Ɓen ɗon okkitira mo nokku goo, ɓe okkitira mo nokku goo. E hino arano on o accitaali, haray ko honɗun wonata ñaawoore ɗun ɗon? Dewgal si helay, ko bee tawa ko gorko on seeri, o inna o acciti, maa ɗun hara suddiiɗo on o jonnitu teŋe ko o teŋiranoo kon, maa ɗun hara ka ka ñaawoore yaha, ñaawoowo on o hela kanko tigi dewgal ngal. Ammaa si goɗɗun e ɗun ɗoo waɗaali, haray ɓen tigi ɓe seedaali. Oo jiwo wi'aaɗo ɗoo ka lanndal, si tawii mawɓe makko ɓen jonnitaano suka on maa mawɓe suka on teŋe ko ɓe addunoo kon, e hino suka on kadi innaali accitii, haray haa jooni jiwo on ko e dewgal makko woni. Ngal dewgal ɗiɗaɓal ngal o humanaa ɗa sellataa. Sabu non dewgal humataake e dow dewgal. Haray ɓen ɗon ɓe senndete ɗon e ɗon. Jiwo on jooɗoo idda haa yalta. On tuma o ruttitoo ka moodi makko arano. Dewgal humitataake ɗon, hay e huunde waɗitataake. Sabu non dewgal ngal helaali taho. Si tawii o faalaaka ruttitaade e on gorko ɗon, haray ko o wi'etee ko yo mawɓe makko ɓen jonnitoy suka on teŋe makko ɗen, maa ɓe jonnita mawɓe suka on, ɓe anndina mo, jiwo on hetta hoore muuɗun. Si ɓe warrii non, foti suka on o jaɓii maa o jaɓaali, o wi'ii o accitii maa o wi'aali, ɗun ɗon fow ndaarataake. Ɓay tun ooɗaa ko o sottitiiɗo, ko o sooditirɗo hoore makko ɗen teŋe ɗe o jonniti ɗon. Haray wonaa konngol gorko on ndaaretee ɗon hankadi. Anndintinoren ɗoo non, wonndema haananaa gorko nde o tiggata hara o waawataa wondude e suddiiɗo makko. Hara o waawataa wuuridude e ɓeyngu makko. Dewgal ko waɗiraa ko fii yo wonde, fii yo mo kala ittor oya wulaa. Ammaa non si ɓe ƴettindirii, hara ɓe waawataa wondude nokkun gootun, haray ko honno ɓe ittondirirta wulaa? Ko honno mo kala deeƴirta e oya? Haray kadi wasiyoroɗen ɗoo waliyaaɓe ɓen, wata ɓe okku jiwo maɓɓe si wanaa on waawayɗo wondude e makko. Wata ɓe okku jiwo maɓɓe accayɗo mo ɗon yaha neeɓoya. Wata ɓe okku jiwo maɓɓe innayɗo yo dewgal hume, kono ɓe waawii yiidude woo ɓaawo duuɓi 2 maa hitaande. Yo ɓe accu haa wondigal maɓɓe weeɓa, haa ɓattondiral maɓɓe newoo, si ɓe huma dewgal maa ɓe tiggindira ɓe. Si wanaa ɗun, haray ɓe tooñii jiwo maɓɓe on. Ɓe wonii sababu yeebagol haqqe makko ka wondugol ɓadondira e moodi makko. Wasiyoroɗen ɗoo kadi sukaaɓe ɓen, wata hay e gooto fodu jiwo wondema o tiggay mo ɓaawo duuɓi 2 maa duuɓi 3. Piiji buy hino waawi yantude hakkunde ɗun. Hawranaynooɓe jiwo on hino waawi arde toroo mo, kono o yilta ɓe sabu nden fodoore ɗon. E hino hay e gooto anndaa ko honɗun wonoyta yeeso. Kanko suka on kadi himo waawi yi'ude woɓɓe ɓurɓe mo hawrande on mo o fodunoo ɗon. O lunndoo fodoore makko nden, maa o hunna nde, kono hara ɓernde makko nden hino yiilora nokku goo. Sugu ɗun fow hino haɗa on tigi waawude weltinde on mo o wondi. Haray ko ɓuri hawrude kon, ko nde mo kala faditotoo, haa o annda wondema o hunnanii dewgal. O ndaara on aaden hawranɗo mo, on jon diina, o ƴettira mo no newniraa, o wonda e makko, o totta haqqeeji makko. Haray ko ɗun woni ko wasiyondirɗen en fow. Hiɗen torii yo Allaahu wawnu en gollitirde ko ɓuri labeede ko wonɗen e nande kon. Wallaahu ta'aalaa a'lam. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ɓe wi'i, jiwo si ko nii o heɓiranoo, yaha haa o njanɗa, hewta ka o okkitiree, kaawiraaɓe makko ɓen okkitira mo. O jiidanoo on gorko mo o okkaa ɗon. Haray ko honɗun wonata ñaawoore ɓen fayɓe makko ɗon? Si tawii hiɓe sikkaynoo wondema dewgal ngal hingal sellira non, nde kaawiraaɓe ɓen okkitirta mo, haray sugu ngal dewgal ɗon innetee nikaahu shubhati, dewgal jilɓungal. Fayɓe ɓen ko fayɓe on gorko mo o okkaa ɗon. Kala ko tabitata hakkunde aaden e fayɓe mun, maa aaden e baaba mun, haray hino tabita hakkunde maɓɓe. Kono non, ɓay tun ko ɓen ɗon woni ko humunoo dewgal ngal, woni kaawiraaɓe makko ɓen, haray ngal dewgal ɗon ko heleteengal sellintinee. Sabu non wonaa gasoowo okkitirde okkitiri. Kaawu on tigi e senngo yumma makko gasataa wonde waliyyu makko. Haray ɓen ɗon ɗiɗo ɓe senndete gila ka ɓe anndi ndee ñaawoore ɗoo. Si wonoyii haa suddiiɗo on yaltii e idda makko on, ɓe humitoya dewgal kesal. Kono ɗon ko almaami on, maa mawɗo hoɗo ngon, maa ñaawoowo on e on nokku ka ɓe woni ɗon, ko sugu ɓen ɗon innitorta waliyyu jiwo on. Sabu non ka baŋŋe shari'a, o alaa waliyyu, o alaa gorol, e hino ko gorol gasata okkitirde. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Fassultaanu waliyyu man laa waliyya lah." Ko hooreejo on, ardinaaɗo on woni waliyyu mo alaa waliyyu. Haray ɓay oo jiwo wi'aaɗo ɗoo, o alaa gorol ko hino okkitira mo, ko hooreejo on e sugu ɓen ɓe jantiɗen ɗaa naanen, ko ɓen ɗon gasata mo okkitirde. Wonaa kaawu makko, wonaa hay gooto e senngo yumma makko. Wallaahu ta'aalaa a'lam. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ɓe lanndii suddiiɗo si o naatanii hajju, o wanngoyike aranun ɗon. E nder hajju makko on, o humpitee wonndema moodi makko feƴƴinii. Haray ko honno o gerdata fii keyngu makko ngun? O timmintinto hajju makko mo o woni e muuɗun on. Si hajju on gasii tun, o hoota ka makko, o timmintinoo on dumunne luttuɗo e zamaanu keyngu ngun. Si tawii waɗiino balɗe 10 e misal, hakkunde humpitagol mo faatunde moodi makko nden e gaynugol mo hajju makko on, haray ɗen balɗe 10 ɗon lintorte e zamaanu keyngu makko ngun. E ko ɓuri sellude kon e maakuuli karamokooɓe ɓen, wal ilmu indallah, o luttira lebbi 4 ɗi o jooɗotoo ka suudu makko fii timmintingol keyngu makko. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe lanndii ko honɗun wonata ñaawoore suddiiɗo mo moodi muuɗun feƴƴini, o inna kanko o yondinike fii dewgal hankadi. O newnantaa hay gooto resitugol mo. Si o waɗii ɗun, hino daganii mo. Tentinii non e kon ko woɓɓe wi'ata wonndema suddiiɗo on ko mo o sakkitodi woo, ko on ɗon o wondoyta ñande janngo ka aljanna. Hara non kanko ko on moodibbo makko feƴƴinɗo ɗon, o yelii wondoyde ñande janngo ka aljanna. O yiɗaa humondirde e goɗɗo goo, sakko ɗun ɗon haɗa mo wontidoygol e on moodibbo makko ɗon ka aljanna. Ko woni tun, karamokooɓe goo hino maaka, si o yi'ii moodibbo goo moƴƴo, tamƴinoraaɗo diina e jikku e jikke, haray nde o jaɓanta mo hino hawri. Sabu non ɗum ɗon hino waawi wonde sababu jiidagol mo fayɓe goo rewayɓe Allaahu, ɓe hino gasa ka Allaahu nafiroya ɓe julɓe ɓen. Haray ɗon ka baŋŋe ñaawoore, ko kanko suddiiɗo on ndaarata ko ɓuri mo waalanaade woo o suɓoo ɗum. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓe lanndii mbela hino jeyaa e ko newnaa kon ka Lislaam, nde on tigi ƴettata fayɓe makko ɓen ka weekendji, ka sakkitoode yontere, o naɓa ɓe wa e jardin nii fii surtinangol ɓe. Na'am, Lislaamu haɗataa ɗum. Ɓay tun wonaa ko harmi woni ton, wonaa ko harmi kadi ɓe woni e waɗoyde ton. Haray ɗum ɗon hino jeyaa e ko labaa kon. Foti ko mawɓe ɓen waɗani ɗum fayɓe ɓen, maa ko gorko on waɗani ɗum suddiiɓe makko ɓen, ɗum ɗon fow hino jeyaa e ko labaa kon. Hino jeyaa e ko heyɗintinanta ɓe softeende. Hino nafa ɓe kadi buy ka haqqillaaji maɓɓe. Si tawii non juuroyagol musiɓɓe e jokkugol enɗan tawnoraama e sugu ɗin programji ɗon, haray ɓurtii feewude, ɓurtii labeede. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓe lanndii suddiiɗo on si moodi makko feƴƴinii accidii mo e fayɓe. Goɗɗo goo ƴettitii mo, fayɓe ɓen ne'oo ley on ɗon, hara ko kanko ɓe anndi baaba. Wonoya non haa on ɗon kadi feƴƴina. Haray mbela hino dagoo ka ɓen fayɓe ɗon rona mo? O'owoye, ronindirgol gasataa hakkunde ɓen ɗon. Wonaa kanko woni baaba en maɓɓe jibinɗo ɓe on tigi. Kamɓe kadi wonaa ɓe fayɓe makko keeci. Ko kanko e yumma maɓɓe mo o ƴetti on ronindirta. Kamɓe kadi ko kamɓe e yumma maɓɓe ronindirta. Kanko on ko ɓe ne'aaɓe makko. Ne'ugol non goɗɗo tun tabintintaa ronindirgol. Ko dewgal maa jeydigal ka jiidi maa sabu rinɗingol, ko ɗin ɗon gasetee ronindireede. Annikahu wan nasabu wal wala. Ammaa goɗɗum goo ko wonaa ɗin ɗon tati, haray jeyaaka e ko ronindirirtee kon. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hino jeyaa e faamu suddiiɗo telire ñanndu moodi makko, nde o moƴƴinanta nde wonde moodi makko piihoy cewkoy. Tentinii non si himo anndi moodi makko hino yiɗi sugu ɗum, wano gatoohoy, maa gokkoy goo ƴakkiteteekoy, wano non kadi ko yaretee. Haray sugu ɗum fow suddiiɗo on himo haani waawude. Hara wonaali ko ko moodi makko addi kon tun woni ko huutortee kon ka suudu. Hino weltina gorko on moƴƴa nde o hewtitata, hara himo marana sugu koy piihoy ñomiteteekoy, maa ko yaretee ko welata mo. Hara ɗum ɗon ko suddiiɗo makko on tigi woni ko moƴƴinani mo. Wano non kadi, si wonii haa ɓe hirtike, hara ko ɓe jamaa hirtodunoo, wano kamɓe e fayɓe ɓen, maa kamɓe ɓeynguure nden fow, nde tawata nde wonde hino woodi ton piihoy koy o maritorani moodi makko, hay si tawii wonaa ko harnata, kono hino weltina gorko on nde o jaɓɓortee nde wonde, maa nde o maritorantee ñaameteehun welaykun mo, maa yareteekun waalaniikun mo. Hay si tawii ko ko e lutti kon e depansiiji ɗin, suddiiɗo on soodorta sugu koy piihoy, ɓay tun himo anndi moodi makko seytinirtaa sabu ɗun, haray hino hawri moƴƴa nde o wattanorta yili e sugu koy ñaameteehoy cewkoy nde o yahi ka marché. Hara ñaametee moodi makko haaɗaali tun e ittirdi kooƴe e soƴƴaari e hiraande. Suddiiɗo on hino haani wonde fidduɗo e sugu koy piihoy. Ko o waawataa kon o ekkitoo. Ko o anndaa kon o lanndoo e neeniraaɓe makko maa huuwondiraaɓe makko waawuɓe. Gorko on, si ko rewɓe ɗiɗo maa tato o mari e misal, haray dey sugu koy piihoy cewkoy ɗon hino ɓurta mo pooɗitude, hino ɓurta mo ɓannitude e on suddiiɗo ɗon. Awa, wata suddiiɗo on yondinor ko moodi makko addata kon tun. Ko ko o addi kon tun ñaametee, ko ko o soodi kon tun yaretee. Hay e huunde ko o juhirtee e sugu koy cewkoy ɗon alaa. Hay e huunde ko o maritorantee e sugu koy welkoy ɗon alaa. Kanko gorko on non kadi, wata o artir soono woo juuɗe mehe, kono nde wonde yo woodu ko o addori ka laawol makko. Foti ko ko ñaametee wano fruit, banaana e poomo e leemunne e ko nannditata e muuɗum, maa ko ko yaretee wano ɗin juiiji, ɗin juiiji ɗi wondaa e ellaaji, ɗi aldaa e lorraaji. O weltinira ɗum suddiiɓe makko e fayɓe makko. Ɗum ɗon kadi hino jeyaa e ko hawjinta ɓe kamɓe kadi e artugol mo, e hewtitugol mo. Tentinii non fayɓe ɓen. Sabu non haray hiɓe humpaa kon ko o addoranta ɓe ɗon, hiɓe weltora moƴƴa kon ko o neldorta ɓe ɗon. Woɓɓe e mokobaaɓe ɓen maakay, yooɓanagol ɓeynguure muuɗum sugu koypii hoynde hino hewtita, hino wona sababu ko Allaahu reenira on tigi, hara o hawraali e masiibooji ka laawol makko. Ɓe maaka sabu non, ko ɓernde on suddiiɗo ɗon, e ko ɓerɗe ɓen fayɓe lo'uɓe ɗon, ko ɗum ɗon yowitotoo e makko kon, hara hiɓe habbitii mo. Allaahu no yurmora mo sabu ɗen ɓerɗe lo'uɗe ɗon. O hewtintina mo e jam e nden ɓeynguure makko habbitiinde mo ɗon. Wano ɓe wi'irata non kadi, "Sonaa'i'ul ma'ruufi taqii masaari'a suu'i." Moƴƴereeji ɗi on tigi waɗata hino pottintinana on tigi boneeji e piiji kaanuɗi ko himo gasaynoo hawrondirde e mun. Awa ɓurten taskaade ngon senngo ɗon kadi, annden wonndema no yiɗirɗen waɗaneede non, haray ko non hedditiiɓe ɓen kadi yiɗiri waɗaneede. No yiɗirɗen mariraneede non, ko non hedditiiɓe ɓen kadi yiɗirta neldireede. Maa ɗum, no yiɗirten neldireede non, ko non kadi hedditiiɓe ɓen yiɗirta mariraneede. Awa ɗum ɗon ko piihoy cewkoy, koy haanuɗen wallitorde ka cuuɗi meɗen, e ɓeyditorde ka dewle meɗen, fii no ɗe ɓurtira fotirde, e fii no giggol ɓurtira tabitude hakkundeeji meɗen. Hiɗen torii yo Allaahu wawnu en ɗum newinana en. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓe wi'i, si gorko tiggi, o haldi e suddiiɗo makko on wonndema on suddiiɗo ɗon habbitoto mo duuɓi 5. Kanko gorko on o yaha maa hara himo wontiri e leyɗe. Wonoya non haa teliren duuɓi 2, suddiiɗo on faalee gorko on. O lannditoo haqqe makko ka wondigal. Gorko on ronka mo nootaade e mun. Yaha wurin haa gorko on acca mo nootaade ka telefon. Haray ko honɗum wonata ñaawoore ɗum ɗon? Adii fow taho, ko mi wasiyotoo gorko kala, ko wata o naatu e dewgal si wanaa hara himo hunnani wondugol e suddiiɗo makko on. Ko mi wasiyotoo kadi jiwo kala, ko wata o jaɓu ƴetta mo si wanaa waawuɗo wondude e makko. Waliyaaɓe ɓen kadi, yo ɓe wallitor ɗum jiwɓe maɓɓe ɓen. Wata ɓe okku jiwo maɓɓe maa banndam maɓɓe si wanaa hunnanayɗo mo ka mbalndi, hara wanaa woɗɗondirayɗo e makko lebbi lebbi maa duuɓi, yeeba on haqqe makko ɗon. Fii non ko ko ari ɗoo ka lanndal, suddiiɗo on si o lorrorii ngal haldigal maɓɓe ɗon, haray himo newnanaa wullitagol ka ñaawoore maa yewtidugol e mawɓe makko ɓen, ɓe wallitoo mo no o hettira haqqe makko on. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓe wi'i, goɗɗo hino jokkondirnoo e debbo portoojo. Ɓe wondiri no haanira haa ɓe heɓi e muuɗum fayɓe. Haray mbela hino haani ka gorko on nulana yumma makko, ɓe ara e ɗen leyɗe, ɓe wallitoo ka dankagol ɓen fayɓe heɓiraaɓe nii? Subhaanallah. Haray goɗɗo hino yawoo neene muuɗum haa hewtira nii, o wuura e bonki, o heɓira nii ɓiɓɓe, ɓiɓɓe ɓe shari'a qirritataako, o tawa kanko o alaa ko o teddinira neene makko si wanaa dankingol ɓe ɓen fayɓe ɗon. Goɗɗo si o wonii bonɗo, yo o woɗɗintin mawɓe makko ɓen gaa e bonki makko kin. Si o wonii jaasuɗo, wata jaasere makko nden hewtu mawɓe makko ɓen. Ko annduɗen ka diina meɗen e ka aadaaji meɗen, ko wonndema jinnaaɗo ko teddinteeɗo, wanaa yaweteeɗo maa jaasinteeɗo. Ko haanannoo on gorko ɗon, ko nde o mutata fes, hara mawɓe makko ɓen humpitaaki fii makko fes, sakko ɓe humpitoroo kon ko o waɗi ɗon e bonki. Si o waawataa mutude, kono o suuɗa ɓe kin bonki makko ɗon, o ninsa, o tuubita faade e jooma makko. Kono nde on tigi bonirta non, o haaɗaali e anndingol ɓe kin bonki makko ɗon, o ɓeydita ɗon faalegol dankingol ɓe ɓen fayɓe ɗon. Ha, hiɗen torii wata Allaahu jarribor en jaasere, wata Allaahu ɓoru hersa e ɓerɗe meɗen. Wano non, hiɗen toroo mo yo o dandu en heɓaade e mawɓe men ɓen, yo o woɗɗintin en gaa e kala ko hino mortina en teliren jinnaaɓe men ɓen. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓe wi'i, woɓɓe hino wi'a, si suddiiɗo feƴƴinii, hara ko hewtunooɗo ka tigge, kono o tiggaaka taho hari, ɓe inna ɓe humanay mo dewgal adii o mareede. Haray mbela ɗum ɗon ko e dow binndi fawii? Ko binndi ɗin tabintini dewgal ko hakkunde ɓen wuuruɓe, ko wuuruɓe ƴettindirta. Nde goɗɗo e ɓen ɗon kadi feƴƴini woo, haray dewgal ngal taƴii hakkunde maɓɓe. Ko ɗum waɗi si suddiiɗo on haray himo newnanee ƴettireede nokku goo. Gorko on kadi si ko nayo o marunoo, goɗɗo e maɓɓe feƴƴini, haray himo newnanaa ƴettitugol goɗɗo goo. Ɗum ɗon wonataa hawtindirgol njowo, ɓay tun ooɗaa feƴƴini, dewgal makko ngal taƴi. Ko wano non, si mo ƴettunoo suddiiɗo, on ɗon feƴƴini, himo newnanee ƴettugol banndiraawo on ɗon. Sabu non, dewgal ooɗaa ngal taƴi. Haray dewgal ko ndaaretee ka ñaawooje aduna, ko fanni man ngurndan ɗan hino ɗon. Ammaa on feƴƴinɗo, o humantaake dewgal, dewgal humataake e makko. Sabu non, kon ko faandaa e dewgal haray alaa ton, wano ngol wondugol ittondira wula e jiidagol. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓe lanndi gorko si faalanooma jaataade jiwo, jiwo on saloo. Ɓay non gorko o yahi haa tawi oo jiwo ɗoo dey wanaa aaden seytaane, o inna jooni himo faalaa tiggude mo e dow sunna e farilla. Haray mbela sugu ngal dewgal ɗon hino newnee? Si tawii ko fii anndugol mbela kon ko o faalanoo mo jaataade ɗon hino haɗa dewgal hakkunde maɓɓe, haray o woye, ɗum ɗon haɗataa dewgal hakkunde maɓɓe, ɓay tun ɓe jaatondiraano, ɓe yiidaali e mbalndi. Kono non, e sugu oo alhaali ɗoo, ko mi wasiyotoo jiwo on ko wata o hawjo. Yo o ndarto muraaɗi ɗin moƴƴa o taskoo. Sabu non gorko holluɗo faale njaatigiyaagal welaa hoolaade. O anndaa si ɓe ƴettindiroyi, si o holloytaa sugu ɗen faale ɗon jiwɓe goo. Hiɗen anndi non si gorko wa'ii non, haray naa sugu on ɗon ɗaɓɓaa e moodi. O anndaa kadi kanko jiwo on, oo gorko ɗoo, si naa faale anndugol mo tun, yiida e makko e mbalndi fijira mo, haa hunta tuuyo makko e makko, on tuma bugora mo to. O anndaa si oo gorko ɗoo waɗoytaa ɗun. Sabu non faalaaɗo aaden fii dewgal sunna e farilla, o weeɓitantaa mo bonidugol e makko taho. Si tawii tun o yiɗii mo fii wonugol ɓeyngu makko e yumma fayɓe makko, haray dey ko laaɓal o yelantoo on tigi, ko reenagol o yiɗanta on tigi. Wanaa bonidugol e makko mortina mo. Ɗun waɗi, haray ko mi wasiyotoo sugu oo jiwo ɗoo, ko yo o miijito moƴƴa, hara o yaawaali, o hawjaali. O annda worɓe moƴƴuɓe ɓen e moodiɓɓe ɗaɓɓeteeɓe ɓen, hiɓe mari maandeeji. Jeyaaka non e maandeeji maɓɓe, yiɗugol njaatondirgol maa faale bonidugol e on mo ɓe wi'ata ɓe tiggay ɗon. Hiɗen toranoo jiwo kala moodibbo moƴƴo, moodibbo laaɓuɗo, hulayɗo Allaahu, reena keeri makko ɗin, teddina suddiiɗo makko on, jonnita mo haqqeeji makko ɗin. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓe lanndii fii on aaden marɗo suddiiɓe ɗiɗo. Hara kanko himo e leyɗe, kamɓe hiɓe ka maɓɓe. O immina mawɗo on e maɓɓe, yo o yahu o wonda e yumma makko, woni neene moodi makko, o dankitoo ɓe. Suddiiɗo on waɗa ɗun. Suddiiɗo makko tosooko on kañun, o acca mo ka saare. Wonoya ɗon haa o faaloyee naɓude goɗɗo e ɓen suddiiɓe ɗon ka o woni ton. O suɓoo naɓugol tosooko on. O haldida e makko, o moƴƴinana mo kaydiiji ko o yaarata kon. Hara suddiiɗo mawɗo on, wonduɗo e yumma makko on anndaa. Ɓee ɗaa ɓe suuɗa ɗen faale maɓɓe yaadu ɗon haa ɓe woɗɗina ko waɗetee kon fow, si ɓe anndina oo ɗaa. Haray ko honɗun shari'a wi'ata e sugu ɗun ɗon? Enee, hara worɓe goo kañun sikkay rewɓe maɓɓe ɓen hino wa'i wa bebediiji, hara ko ɓe bebediiji maɓɓe, ko ko ɓe faalaa woo ɓe watta ɓe, ko no ɓe faaliraa woo ɓe yiltindirta ɓe, ko ka ɓe faalaa woo ɓe naɓata ɓe, e no ɓe faaliraa woo kadi. Hara worɓe goo kañun anndaa suddiiɓe maɓɓe ɓen ko ɓe yimɓe sugu maɓɓe, marɓe ɓerɗe, marɓe haqqillaaji, miijitotooɓe, weltotooɓe, seytinayɓe, ko ɓe shari'a teddini, mawnini fii muuɗun, ko ɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam rentini tooñugol ɗun maa heɓagol e mun. Ɓe Allaahu jippini haqqeeji muuɗun ka Alqur'aana, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓangini ɗun ka sunna maɓɓe. Hara worɓe goo kañun anndaa ɗun ɗoo? Awa kala mo anndaa ɗun ɗoo, anndaa wondema tooñugol mo wondi hino harmi, maa ooñagol e oo suddiiɗo ɗoo, ɓurna mo e dow oo ɗaa hino haɗaa, gorko mo anndaa ɗun woo, Yo o anndu awa, ngurndan ɗan hiɗan mari ñaawoore majjan. Tooñoowo laawataako. Ooñiiɗo ka ɓeynguure muuɗum fuutataako, haa ka dumunne on juutoyi woo. Si wanaa hara on mo o tooñaynoo ɗon yaafani mo, accani mo e dow ɓernde laaɓunde, si wanaa ɗum o ninsoyay ñande ninsoygol nafataa mo. Ɗum non ka ka ngurndan aduna ɗoo goy, adii laakhara. Ɗum ko ko jarribaa non, ko ko seedaa. Hara non bakkaatu nden ooñaare makko ɗon wowlaaka taho. Kataa ɗen tooñe makko ɗon jantaaka taho. Mo no faalaa yo hoolo, mo no faalaa wata hoolo. Kullu mri'in bima kasaba rahin. Na'am, liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Mo no faalaa yo yaaru yeeso, mo no faalaa yo yiltor ɓawre. Aaden kala ko golli kon hettay, fittaandu kala ko huuwi kon yi'ay. Awa mo jaɓaali binndi ɗin waajoo ɗum, aduna kañum yonanay mo mbaaju. Yo o jokkir no o faaliraa woo. Lajal kadi hino habbii mo, qabru hino fadii mo. Mo hewtidoyii ɗon non e tooñe, o naatidoyii kanngayka e haqqeeji, o anndoyay on tuma. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wanaa yiɗugol haala tun ɓe wonnoo e rentinirde e ɗii haqqeeji. Hiɗen toroo yo Allaahu arsiku en peewal e nunɗal, o danda en kala kon ko hino fegginoya en janngo. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillaahi rrahmaani rrahiim. Ɓe lanndii fii on suka heɓiranooɗo nin, si hewtii ka o jomba, ko hombo jombanta mo? Gorko kañum, ko kanko woni waliyyu hoore makko. Ko mawɓe makko e gorol makko tawretee e haajuuji ɗin ko fii teddungal ngal. Kono si o tigganii hoore makko, hino dagii, hino selli. Haray oo kalandal ɗoo, si mo faalaa, ko kanko tigganta hoore makko. Si mo faalaa kadi, o halfina mokobaaɓe goo ɓe o hoolii, waawayɓe mo daranaade fii on haaju ɗon. Ko si ko jiwo non, innee ko almaami on, maa ñaawoowo on, maa hooreejo on ka hoɗo, ko kanko woni ko okkitirta mo, sabu non o alaa waliyyu ka baŋŋe shari'a si wanaa on ɗon. E hino kadi, o gasataa wonde waliyyu hoore makko. Sabu non suddiiɗo wonataa waliyyu hoore muuɗum, wano woniri non o wonataa waliyyu goɗɗo goo. Ammaa suka on kanko, na'am, o alaa gorol, kono non himo waawi wonde waliyyu hoore makko. Si o toranike hoore makko, hino sella. Si o halfinii kadi woɓɓe goo yo ɓe torano mo, hino sella kadi. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillaahi rrahmaani rrahiim. Ɓe lanndii goɗɗo adii o tuubude naata e Lislaam, si o heɓiniino debbo e dow bonki. Wona non haa e zamaanu o tuuba o naata ka diina. Haray mbela himo newnanee ƴettugol on ɓiɗɗo mo o heɓinirnoo ni, o dankoo mo, o jogitora mo wa ɓiɗɗo makko? Ɓay tun ko o waɗaynoo ɗun hari wanaa o julɗo. O'owoye, si julɗo on innaama tabintinantaake ɓiɗɗo bonki, haray hawtindirɗo bonki e keeferaagu ittii e sikke. Ko ndaaretee ɗon ko wondema on ɓiɗɗo ɗon wanaa e dow dewgal woni ko o heɓi. Foti ɓen bonunooɓe ɗon fow, woni gorko on e debbo on, ko ɓe julɓe wonnoo maa wanaa ɓe julɓe, maa ko goɗɗo e maɓɓe woni julɗo, o yawana. Haray ñaawoore nden e ɗin alhaaliiji ɗon fow serta. Ɓiɗɗo bonki, ko neene makko e senngo neene makko woni ko o jokkata. Gorko bonɗo alaa e makko geɓal, alaa e makko haqqe hay e huunde. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillaahi rrahmaani rrahiim. Ɓe lanndii debbo wonɗo e nder dewgal, si o ƴettiroyii nii reedu ka yaasi, o addii ka suudu moodi makko, ɓe fow ɓe anndaa ndun reedu ɗon wanaa moodi makko jeyi ndu, wona ɗon haa o jibina. Bolondaa on jokka on gorko ɗon haa o femmba boobo on. Boobo on tawa ko jiwo. Gorko on e debbo on seeda. Boobo jiwo on yaada e neene muuɗum. Yaha ɗon haa on jiwo njanɗa, hewta ka okkitiree. Haray mbela on gorko ɗon, ɓay tun ko kanko femmbunoo on jiwo ɗon, ko kanko femmbunoo mo, inni mo fawtii depansi makko, mbela haray himo gasa wonde waliyyu makko, maa mawɗo makko? O'owoye, ɓe fow si ɓe anndii wondema wanaa ɓiɗɗo makko non, debbo on ko bonki heɓiri mo, haray on jiwo ɗon bakataake e gorko on, o wonataa waliyyu makko, ko o janano e makko. On jiwo ɗon alaa mawɓe, o alaa gorol. Si hewtii ka o okkitirtee, ko almaami on, maa hooreejo nokku on ɗon woni ko okkitirta mo. Ammaa on gorko wonnooɗo moodi neene makko ɗon, Hay e huunde ko humindiri ɓe alaa. Hay e huunde kadi ko o fawetee e depansiiji on jiwo ɗon alaa. Ɓe haanaa wurin yiidude maa jillondirde. Ñaawoore hakkunde maɓɓe ko nden ñaawoore wonaynde hakkunde yimɓe jananɓe. Hiɗen toroo yo Allaahu reenu en, o reena dewle men ɗen, o woɗɗintina ga e men ɓen bonɓe e bonkiiji maɓɓe. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe lanndii goɗɗo si wondiino e ɓeyngu muuɗum ka saare, on tuma o immintina ɓeyngu makko yo o hootu ka maɓɓe, o wontiroya ton kadi seeɗa. E nder ko on ɗoo wontiroyi ka maɓɓe kon, o hayloo ton haa o ƴetta reedu. O heɓoya on boobo ɗon. Moodi makko inna femmbay on boobo. Haray ko honɗum sariya wi'ata ɗon? Si no laaɓi, ɓe fow hiɓe anndi wonndema on boobo ɗon wanaa boobo gorko on. Debbo on hino qirritii ɗum, haray dagantaako moodi makko nde o femmbata mo, sabu non wanaa ɓiɗɗo makko. Dagantaako mo kadi ka o acca on ɗon ka nder ɓeynguure makko, sabu non ko o janano ka ɓeynguure ton, naa ko woni woo o haani ƴellitaade maa humpitaade e ɓeynguure nden. Haray on boobo ɗon ka ka kaawiraaɓe makko o yaarata, ka ɓeynguure yumma makko, ko ɓen ɗon o wondata e muuɗum. Haananaa kadi on gorko ɗon nde o ñinnata ley makko on debbo bonɗo ɗon. Bonɗo ñinnataake ley moƴƴo, wano woniri non moƴƴo ñinnataake ley bonɗo. Si wanaa dey hara on bonunooɗo ɗon o tuubu tuububuyee laaɓuɗo, mo o wondi on hoolike mo e muuɗum, haray ɗon si ɓe moƴƴintinii hakkunde maɓɓe, ɓe wontidii, on tigi o felataake. Wonde kala haaju welaafi, naa mo kala hooletee, naa tuububuyee kala jogitetee ka ñaawooje feeñuɗe. Haray mo kala yo tasko fota, adii o janfeede janfitee, tentinii non si ko janfa humondirka e mbalndi makko. Janfa tuuninayka mo danki makko, jillindirayka ndiyam makko e ndiyam worɓe goo bonɓe. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe lanndii mbele hino dagoo ka suddiiɗo julɗo wona e ley keefeero mo juulataa. Hara moodi makko kanko wanaa julɗo, ko goɗɗum goo e diinaaji o jokki. Wonde kala ɗum ɗon haɗaa suddiiɗo on juulugol e waɗugol ko diina makko kan yamiri mo kon. Mbela haray hino daganoo mo wongol ley gorko sugu on ɗon? O'owoye, keefeero tiggataa julɗo. Allahu daali, "Walan yaj'ala Allahu lil kafirina ala al mu'minina sabila." Keefeero waɗantaake laawol e dow julɗo. O daali, "Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu." Wata on resin sirkoowo haa o gomɗina. Haray suddiiɗo julɗo dagataako fes ka o wona e ley keefeero. Hay ɓe ɗiɗo fow si wanaa ɓe julɓe nun. Kono suddiiɗo on tuubii naatii e Lislaam. Gorko on kañun o salike, dewgal maɓɓe ngal helete. Suddiiɗo julɗo ñinnataake e ley keefeero, wano woniri non gorko keefeero resintaake suddiiɗo julɗo. Haray kala sonnaajo julɗo wonɗo e ley keefeero, hino waɗɗii e dow makko nde o humpondirta e mawɓe makko ɓen kisan kisan, ɓe sorta mo e ley on keefeero ɗon, si tawii o waawataa sortude hoore makko kanko. Anndintinoren ɗoo non mawɓe ɓen, wonndema waliyyu hay e gooto haanaa welsindaade haa o resina jiwo makko mo alaa diina. Hay si tawii ko innitorɗo julɗo, kono diina makko kan o teddinaaka, on tigi okkataake, resintaake, naa fii on tawayɗo wanaa julɗo fes wowletee. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Idha khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawwijuhu." Mo welaɗen diina mum e jikku mum, ko sugu on ɗon resintee. Wata waliyyu on raɓɓinɗino e ndaarangol jiwo makko on maa banndiraawo makko on, on mo ɗii sifaaji ɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wasiyii ɗoo woni e mum. Wata ɓe okku hay e gooto haa ɓe annda ko hombo woni mo tigi. Wata portoojo mo wanaa julɗo ar inna ɓe tuubay maa tuubii, himo torii ɓe jiwo maɓɓe, ɓe hawja ɓe okka on tigi, hara ɓe ndarindaaki fii makko moƴƴa. Ko rewɓe julɓe njelo wonaa e murtineede, maa wonaa e lo'ineede ka diina muuɗum, maa fayɓe muuɗum wonaa e jokkineede goɗɗum goo ko wonaa Lislaamu, fii ko tawi moodi maɓɓe kon ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wasiyiiɗaa e on aaden jooma diinu e jooma diina e jooma jikku, tawa ɗum alaa e on gorko ɗon. Haray waliyyu raɓɓinɗiniiɗo woo naadi jiwo makko e sugu on ɗon, o tefaali haa laaɓana mo fii diina makko, yo o anndu ko o lannditoroyteeɗo ɗum ñannde janngo. Hay si tawii jiwo on innii kanko ko on ɗon o faalaa, o tewtataake. Sabu non, wonaa ko diina newni non. Haray mo kala yo anndan kaliifu muuɗum. O waɗa ko Allaahu yamiri mo kon, teliren on kaliifu makko. O huutora ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wasiyii waliyu on, teliren on jiwo makko maa on banndiraawo makko. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe lanndii goɗɗo si baaba en makko feƴƴini, goɗɗo yaltoyii fii ronugol yumma makko. Tawa non kamɓe ɓiɓɓe ɓen, ɓe tawtaa yo on ɗon ƴettu yumma maɓɓe. Sabu ɓoylaare ko o anndiranoo e golleeji kaanuɗi ko o jokkunoo. Haray ko honɗum shari'a wi'ata e sugu on alhaali ɗon? Goɗɗo si o wanaa jon diina, wanaa o jon jikku moƴƴu, o resintaake. Foti on mo o faalaa ɗon ko ƴettanooɗo maa ko mo meeɗaaka ƴetteede. Goɗɗo si o wonii anndiranooɗo bonki e ooñaare maa faggorgol jawdi no harmiri, sugu on ɗon si o torike e nokku, ko toraaɓe ɓen wasiyetee ko wata ɓe okku. Si wanaa dey hara on tigi o tuubii tuububuyee laaɓuɗo, hara ɓanganii yimɓe ɓen wondema oo ɗoo dey o ɓortondirii e kala kon ko kaanunoo ko o jokkunoo. Maande moƴƴuki feeñii e makko, ka dewe makko e ka huuwondire makko. Si wonirii non, haray toraaɓe ɓen hiɓe newnanee okkugol mo. Innaaka non ko bee tun ɓe okka mo. Ko kamɓe ndaarata, si ɓe suusii mo, maa ɓe hoolike mo, wowlaaɗo fii ronegol maa ƴettitegol on kadi o jaɓii, haray na'am, ko ɗon fii dewgal wowletee. Haray toreteeɓe ɓen soono woo ko bee ɓe wattana yila e cenɗe ɗiɗi. Senngo arano ngon, yo taw on toriiɗo ɗon ko mo diina muuɗum selli, ko mo jikku muuɗum moƴƴi. Senngo ɗiɗaɓo ngon, yo taw on toraaɗo ɗon himo jaɓi, himo yiɗi, himo newni. Si senngo wooto e ɗee cenɗe ɗoo ɗiɗi tultii tun, haray shari'a wasiyataako ɗon laatingol dewgal. Si waliyaaɓe ɓen non okkii mo wonaa jon diina e jikku, haray bakkaatu ko heɓoyi yeeso ton woo, hiɓe mari e mun geɓal. Ko wano non si ɓe okkii on tigi mo o jaɓaa, maa ɓe naadii on tigi e dewgal ngal o yiɗaa. Sonnaajo kadi, si o tewike, o naadii hoore makko e aaden mo diina muuɗum aalii, maa mo jikku muuɗum ooñii, haray bakkaatu ko o ƴettoyi ton woo, ko kanko faggitii. Haray waliyaaɓe ɓen e toraaɗo on, ɓe fow mo kala yo anndu ko shari'a wasiyii mo kon, e ko binndi yamiri mo kon, o jokka ɗum. Hara o udditanaali hoore makko damal fitna e damal ninse janngo. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe lanndii suddiiɗo on si tawii ñalaaɗe ɗe boofokoy koy ka rennga makko ɓenndata ɗon hewti, ɗen ñalaaɗe tawayɗe si on tigi yiidii ɗon e moodi muuɗum hino tanƴinaa ka reedu heɓoo, wano ñannde 13, 14, 15 gila ka o laaɓi. Si tawii ɗen ñalaaɗe talqiih maa fécondation ɗon hewti, si o wondaali e moodi makko, o muusete haa feƴƴita, o lettoto haa ɓurta. E hino non moodi makko hino mari rewɓe goo ɗiɗo maa tato. Ɗen ñalaaɗe ɗe o muusetee ɗon non e muuɗum si hewtii, moodi makko wonaa ka makko wonata e nder majje. Mbela hino daganoo gorko on nde o rewata ka makko e majje ɓe yiida ka mbalndi, on tuma o feƴƴa ka suddiiɗo mo o haani wonde ka mun on? Ɓaawo ɗun non kadi, o yoɓitoya on suddiiɗo ɗon ñallal goo, nde ñalaaɗe on suddiiɗo wonaaɗo maa wonanooɗo e muuseede, nde ñalaaɗe makko ɗen hewti, nde ñalaaɗe makko ɗen hewti, o ƴetta gonngal e majje, o yoɓitoya oya. Woni on mo o ɗuytitunoo e ñallal muuɗum fii yiidugol e oo wonanooɗo e muuseede ɗon. Ɓe lanndii mbela ɗun ɗon hino newniree non. Ko ɓuri hawrude kon e sugu on alhaali ɗon, ko si ɗen ñalaaɗe ɗe oo ɗoo muusetee e muuɗum si hewtii, hara non gorko on wanaa ka makko haani wonde e majje, o ndaara kanko gorko on, ko honno o wurtindirta ñalaaɗe ɗen. Kanko moodibbo on o yeetoo suddiiɓe hedditiiɓe ɓen wonndema e ɗee balɗe ɗoo, ko nii o woni e warrude. O waɗana muuseteeɗo on e majje geɓal, hara ɓe waaway yiidude fewndo on suddiiɗo hatonjinta e muuɗum tigi. Suddiiɓe hedditiiɓe ɓen, si woodii e maɓɓe mo ñallal muuɗum ƴettoraa, gorko on lontinanoya mo on tuma. E sugu oo alhaali ɗoo non, ko gorko on haani daraade darnde gorko tigi, o anndana suddiiɗo kala e suddiiɓe makko ɓen fewndaare makko nden. O annda ko on tigi hatonjini e muuɗum kon, o wallitora mo ɗum. O tooñataa hay e gooto e maɓɓe, o ɗuyta ñalaaɗe makko o jonna goɗɗo goo. Kono non himo haani anndude no o yuɓɓindirira ñalaaɗe ɗen, o kalkila haa hawra, hara hay e gooto e maɓɓe lorraaki, hay e gooto e maɓɓe lettaaki. Ɓay tun ɗum ɗon ko ko o waawi haɗude kanko si o yuɓɓindirii ñalaaɗe ɗen. Hino labanaa non fota suddiiɓe ɓe Allaahu hawti moodi, nde ɓe faamindiranta, ɓe yurmondira, ɓe wallindira. Hara wurin on tigi no wakkilii okkude nawlan muuɗum ñallal makko maa balɗe makko, fii pottinangol mo sugu kan lorra, fii ɗuytangol mo sugu nden tampere. Si wonii o okkaali mo ɗen balɗe ɗon maa ngal ñallal ɗon, kono hara o sattinaali si wurtindiraama, o ellinaali si wattindiraama, o yetta Allaahu, o annda kon ko o ɗaa jarriboraa, hino wawnoo wonde hara ko kanko jarriboraa ɗum. O annda non kadi wondema fanni man himo wuuri, haray o daɗaali goy. Hay e gooto anndaa ko maranaa yeeso maa ko habbitoraa. Mo wallitike non goɗɗo, Allaahu wallitoto mo. Tentinii non si ko mo Allaahu suɓi hawtindiri e makko. Moƴƴere ko o waɗani on tigi woo yeebataako. Allaahu no dandira mo ɗum wurin boneeji goo. Himo pottintinirana mo ɗum wurin lorraaji goo ɗi o gasaynoo hawrondirde e mum si o ardinaano nden moƴƴere ɗon. Wano wiiretee non, "Sanaa'i'ul ma'ruufi taqii masaari'a suu'i." Haray suddiiɗo kala ko o wasiyetee, ko yo o yurmondir e on mo Allaahu hawti mo ɗon. Hara nawliigu foolaali mo, seytaane bonnaali mo ɓernde. O annda wondema moƴƴere ko o waɗani nawlan makko woo, ko kanko artanta. Si on tigi kadi faandanike nawlan muuɗum ko boni, ko e makko yiltitotoo. "Wa laa yahiiqul makru sayyi'u illa bi ahlih." Hiɗen toranoo kala suddiiɗo wallitiiɗo nawliraawo mum, yo Allaahu wallito mo e muraaɗi makko ɗin fow. O newinana mo kala moƴƴere nde o faandii. O danda mo jarriboreede lorra e wirtere. O arsika mo zurriya feewuɗo barkinɗo. O arsika mo e fayɓe makko fow maleede aduna e laakhara. Wallaahu ta'ala a'lam. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.